ndarahmanu jirma sugade majrokuma yogo gaina tahem yo hafan وتبني وتديب كما فعلوا بزومي بدل الهدى غير ترجال ولكنتان jamal hire mon weltare bi fulbandu diine ma fede blu suka ba afrique on beltanama e kubal debbo e gorko suka e mawdon biyamo yo on gone jam en duttima yewtere men foyri ngendi ni heblando ndu musidɗo mon Lamine Bagguiɗo Pulara hande en hawri talata ma mbiyen mawbare jeetati lewru mboyi hitandu jonnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi Abdoulaye Sarr Mamadou Gali Ba Saydou Abou Ba golle mon jooɗi peewi Aboubacry Ba Hamidou Ba joom juɓɓuden yo on gone jam en calmini ceerno men Oumar Samba Sy weltanama no feewi Ibrahima Saydou Kane a weltanama e kuuɓal en calmini musidɗo men ɗaha Moussa Ba to Madina Gounas weltanama no feewi ko nonne kadi musidɗo men Amadou Samba Lo golle makko jooɗi peewi bandiraɓe tedduɓe hande foyre guendi yomnoyto ko toon to wuuro teddu ngo hono Madina Gounas e ngal ɗo jaalal hono ceerno Siraji Mouhamadou Saydou Ba bandiraɓe tedduɓe ko toon foyre guendi hande yomnoyto so jomiraɗo haaji dadani ne diine ballal dadani walde fellital yande sahiide farkisiɓe duniyaɗi cohlali bandiraɓe tedduɓe ceerno Siraji Mouhamadou Saydou Ba naddi aduna koye daroɗe ni wiire hesere woni hitandu ujunere temedde jeenayyi suppiti ndeɗo hoodere to cikkitte e nder yirlaɓe suppiti ndeɗo hoodere jamanu baba makko wiyete ko ceerno Saydou Alpha Ba jeeya to Nere e nder Bosoya nene makko Hawli Mamadou kañumne ko guirlajo Allah yiiɗi bandiraɓe tedduɓe nde baba makko yahata to Ganguel Soule to Cheikh Moussa Camara nawrimo e on saaha tawi omo yara e duuɓi less hakkude makko e ceerno Saydou Alpha Ba ko en ɗam woni ɗon saabu Cheikh Moussa Camara ina moftuno sokhna Hawwa Mamadou jiiduɗo e nene mum ceerno Mouhamadou Saydou Ba yumma e baba bandiraɓe tedduɓe ko toon e Ganguel Soule ceerno waɗi jangde mum adande hakkude Qur'ana e Sariya ha o dañi duuɓi 18 ɗum wonno ko hitandu ujunere e temedde jeenayyi e 18 ni woni o jangi ɗon nahwu logatul arabiya e mudhuma biyu koye nden hitande bandiraɓe tedduɓe baba makko hawre ladial ni woni o yalti gadanol ɗangal gandal lawol ɗangal nawimo to wiyete guijulon e duɗal ceerno Yero Bal o woni ɗon feccere hitande ceerno Yero Bal rutti e jomum bandiraɓe tedduɓe hade nden o wonino ɓattiɗo ceernajo o ha woni jungo mum ñaamo يتبل خلابنا جا كورين الله ونبال باودن كان ميمراني واود جند إيه بند فنودي إلهام لله سر بكوينون ولا تسكدين باني نبيني تسكدين بيني باني باني كلمن ونامين e disnodiral hakkude sanɗaji ɓe nanodiri yaade jokkoyde jangde to guijulon e duɗal ceerno Hamme Baba Talla ceerno Hamme bismiɓe ɗon e dow sarɗiyeji jangde ɗi lelnuno e hitandu ujunere temedde jeenayyi e 19 o heptini oɗo almudo keeriɗo mo ɓattinno hoore makko heɓami taɓitigel walla mi pelelo loɗo sondu wodani koye on ɗon o nangi lawol tijjani ko ceerno Hamme kadi yamirimo dokkugol lawol ngol
hoolaare hakkunde maɓɓe addani ceerno Hamme Baba Talla ɓamde kala gueɗe galle watti e junngo makko subhanahu laysa ibnu bal abdourahman hay bitika mo ceerno Tidiani won uddinoɗon gam wallidde e dewgol lawol jangde ko kanko ceerno Mouhamadou Saydou halfinano ɗum o totta kadi guesse bandiraɓe tedduɓe ko ɗon o jofni e gandal ngal Fouta hadorino janggude nde ummi Thilon o rutti Guijilon o woni ɗon duuɓi ɗiɗi o ummi ɗon o waynoyi ceerno Hamme Baba Talla gam yaade to mawni ko ina wiye ceerno Oumar Touré to Kolda jalten jalen belten belen bewlen sunu gasi kolde koti koji ngodan ya rahman yumma kon e hitande ujunere temedde jeenayyi e nogasi jeeɗiɗi o ummi hoore fonde o feewi Kolda o rewi Njarem o tawi ɗon Alhaji Amadou Hammad e biyeteɗo ceerno Ɗahiru ɓe mbaddi lawol goɗɗo jillani kisal yurmede wodani ɓurɗo bille alede sahabaɓe mullaɓe tummani ɓe ndewi Gambi ɓe peewi Kolda ko toon to galle ceerno Oumar Touré o hawriti e ceerno Ahmadou Baro ɓe gondi ɗon balɗe 12 kodiraɓe newno baraɓe gurno gummitinomo yawmal ɗiyawari sikki wodani ɓe jiitodiri ko jawahiral ma'ani aynani lam yaktuba huma qalamun fi kulli aynin minal aynani nunani lam yaktuba huma qalamun fi kulli nunin min nunani aynani hisabu sirati misano garji tultani ko ɗon o hesɗitini wirdu ɓe ceerti ɗon on yomnimo yo yah Madina Alhaji ko toon gueɗal Allah resnimo ngal gasat bandiraɓe tedduɓe haade makko yaade Madina Alhaji ceerno Ali Thiam tawimo ɗon e galle ceerno Oumar Touré ceerno Ali Thiam hollitimo woni duuɓi jeeɗiɗi ko ina fadimo ete kadi ina andimo e birnidi saabu innirimo ɓiɗɗo ɓe ummi ɗon ɓe jaadi Daka soɓɓulde ɗum wonno ko hitande ujunere temedde jeenayyi e nogasi jeeɗiɗi halkare hande yeddude gono peeñi dañɗo mo wasaki wasinde woytaki on Allah yiɗi ɗoftiɗo remi ɗiggungol jaɗi Allah yeddani dañɗo wasi woyti simmiti ɓinnitiri farjirawi on ngol weño famani ko nandi a ennete joote e sabu duniya haɗi jabra ilallahu taɗɗo boro iddani bandiraɓe tedduɓe kanko ko toon o adi yiide dental ngal caggal ɗum o yeehi Madina Alhaji salminoyde ceerno Ali Thiam ko nden o humpiti gurdam alliyankejam ni woni o suuɓi hodde o waynoyo so woppitama o ara o wonda e ceerno ni woni bandiraɓe tedduɓe o hooti Fouta o woni hoore fonde lebbi 6 ko heɓani yamirore ceerno Hamme jeddi e contina koye hitande ujunere temedde jeenayyi e nogas e 6 o woppita sanafata tuubu boye ala ko fewnata kono dogoli yoɓe ɗum ala toñani bado mo ƴeriyal bado bonandiyal mo ñayi cemto hoye ñawte ko dilbani bandiraɓe tedduɓe e lawol makko o rewi Silla o rewi Ganguel o naati diwan ɓundu o wujji Allah yiite ɗono mofto ɓodani nde wari Tamba kanko e wondiɓe makko ɓe pecci pelle ɗiɗi ɓe hen nde woyi Hamdallahi
kanko o reftoye Kolda to galle Oumar Touré. هو معكم أينما كنتم سودان hade makko ruttade Madina Alhaji o windi ceernajo o ɓatake hollirde wonde o arti o ferani ko Allah e nelaɗo mum o ferani ko kañum. ceernajo o jabtimo bismakimo e nokku o kono bismimo koye nder mum e ɓernde mum. nde o yetti toon Alhaji Ali rentini dental mum holliti dental ngal holi kanko halfinimo dental ngal e ɓesgu mum. bandiraɓe tedduɓe on kalifa Allah wiyama o hesɗitini ɗum e lelde makko wattidinde ko adi nde omo notoyo joomi ko 5 lewru haran hitan 1935. nende majjina ha yiltina hooro anda ko mofti reedu ɓallillu waɗɗani jagir anno nettugel yeri hendu baylotongel mette belamno dennatara huɓañi baali balɗe 4 caggal birnugol makko ceerno fewti Kolda felliti Sinthioude. jaggur aɗana woppile adiɗon en foji hayɓe gaɗanen yahan caso wodani. bandiraɓe tedduɓe cosgol Madina Gounass nde ceerno Mouhamadou Saydou Ba ummi Kolda ari koye nokku biyeteɗo Bantang o waali ɗon o feewi patoto o tawi ɗon feyni ko goto o ummi ɗon o ari ñamanari o feewi Hamdallahi bismimo ɗon ko biyeteɗo Yero Dieynaba ko on kadi walliti saabu wonnode ɗum gardiɗo canton woni chef de canton eɓe jiilo nokku jonɗomo ko bañowo goto ina wiye Samba Balde hollitimo nokku ina wiye Gounassiyel. ni woni bandiraɓe tedduɓe ɓe jaahi to mawɗo wuuro ngo ina wiye ceerno Coumba Banaro on bismiɓe ɗon. ko alarba nayi taske hitandu 1936 na hawri e lewru février woni colte o yiiti nokku o o yi nokku o kadi yonimo ni woni ko nden o yi nokku o yona ɗum. bandiraɓe tedduɓe ñande ɓe jiitata nokku o nde koɓe yimɓe jeeɗiɗo ɓe gonno Bocar Moussa Sissoko e Abdoulaye Sissoko Samba Balde woni bañowo Alpha Issa Niang e Oumar Magna Balde Aliou Sare Yero Diamanka e Ahmadou Wana Balde. ene wayno ko ɓeɗo o adi jultude ɗon takkusan o nelani almuɓe makko 117 galle 1,200 neɗɗo ɓesguji 12 jiiduɓe leñol fofa ndendi leegal. maali ko ɓakke yaɓɓara soydu fima ceene ya hellal godani somo ya e ceene tiiɗan somo ya e kaaje datan. ni woni bandiraɓe tedduɓe Madina Gounass hoɗi sen gari hitandu 1991 ngorondi juma Madina Dida on wonno ko ɓakkere e huuɗo e leɗɗe
ha hitandu ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyi e joyi juma mawka hande ka afa ko nokase tati lewru siilo woni janvier hitandu ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi bandiraɓe tedduɓe ko jiidani e madina gounasa ceerno mouhamadou saydou ba sosi guure capanɗe jeegom e joyi l'islam hen capanɗe joyi e goho koye sénégal sappo e nayyi keddiɗe ɗe ko hakkude mauritanie guiné mali gambi e guiné bissaw allah woni balla bawɗon kaani miyimrani wawde jangde e hebbinde fannuji ilhamu lillahi sirdiɓe koye num wona teskoɗe no mbani no mbimi teskoɗon mbimi mbami mbanmi kono mon wonami yimine ko biyeteɗo alhasan lolirɗo ceerno boy so haɗawne heɗe allah yaafo gaddiɗo tijjani bandiraɓe tedduɓe ɗalle makko diine hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e nayyi koto gambi o yaano jillu yayaafo mi bako dinge mbiɗen e hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e nayyi koto gambi o yaano jillu l'islam gadingu e hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e joyi o yeehi to badiar e nder guine bissaw e hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeegom o yeehi to pakkayni e hitandu ujunere temedde jeenayyi ha joni e capanɗe nayyi e jeegom o rutti fouta ɗanngal juutngal hakke lebbi tati rewo e worgo hakkude cikkitte e ganguel bandiraɓe tedduɓe e hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeetati o rutti madina alhajji gadanol caggal cincugol makko gounas omo yaadi e ceerno ahmadou baro yoyalɗi jaati jomen ha jamu yoro ko ɗum hanemo ɗennema moɗo nanduwatayi jalten jalen belten belen bewlen sunu gasi kolde koti koji modani o hajjoyi laabi tati e hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e goho e ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyi e joyi e ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e tati bandiraɓe tedduɓe koni ceerno mouhamadou saydou ba wurduno e aduna o ha ñande sappo lewru juin woni korse hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati o hawre ladial to bop yurmede gueno e makko kodiroɓe newno barowo gurno gummitinoɓe yawmal qiyamati sikke wodani kodiroɓe newno barowo gurno gummitinoɓe yawmal qiyamati sikke wodani ilahu ganno jiyowanano kaalowo ko muy waɗa ɓerno balla kaɗɗo wodani gomɗinana gomɗina nuɗaɗi mum tentina hatimallamdiyaji townaɓe lesdani bandiraɓe tedduɓe e hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi ɗiɗi ceerno mouhamadou saydou ba fuɗɗi wadde daka to madina gounas e on ɗon saaha daka waɗeteno koye nokkuji certuɗi e saaha ndungu ma mbiyen lulde dewal allah yaadude e ndema e hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e ɗiɗi nde o arti makka ko nden o waɗi pottital daka gadanal nden hitande koto aynumadi daka yuɓɓina e hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e tati ko nokku biyeteɗo giwna jaɓɓi daka hakke lewru
bandiraɓe tedduɓe ɗon ha hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeeɗiɗi saabu ɗanɗe l'islam ɗe waɗata daka waɗani koye hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e jeetati daka ɓamti e tawtorede lawol gadanol ceerno baro e hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e goho daka waɗa ɗo wiyete neema hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom ko fas yontono ko ɗo kadi daka o fuɗɗi ñibde e kala hitande hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e goho koto wiyete bustan daka waɗano kadi ko ngol woni gadanol tanum Cheikh Tidiani Sarif tawtorede tuggi hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi ha ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e nayyi daka o waɗa koye nokku goto biyeteɗo Unfatu hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e tati fewde hande daka o ñiiɓi e nokku goto ɗo waɗete hande ɗo westande kiloji 10 Madina Gounass hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e nayyi ko on nokku kono ko caggal cangol gongol ɗon ngol wonande anduɓe Madina hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e joyyi ko funnague cangol ngol waɗa e tawtorede ceerno boyinnaji lawol gadanol ceerno Mouhamadou Saydou Ba ardima dental ngal e kala hitande ha nde o ruttoto e joom makko ñande 10 lewru juin woni korse hitandu ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati bandiraɓe tedduɓe tuggi nden fewde joni ko ceerno El Hadj Ahmadou Tidiani Ba ardi golle ɗe e dow ɓeydare e kala hitande ko suuraɗa ibbaajima mawliti hasidrahno koyde teddani neɗɗo ko majju geltinade haala hen ko muuya kada haala fo itinono waɗite semtani bandiraɓe tedduɓe bandiraɓe hettotonoɓe yewtere men foyre gendi koɗo jowetenna yewtere nde ha saaha garowo so tawi jomiraɗo haaji so tedde so ɓeɓɓe jehen garroɗen so jawɗele ma ɓesmu faari guna mbaɗen to rabbu eneɗi pittari men gonen lismu rabbi ɓe mbuuri gunas mbaɗen awwalan juurogol ceerno men to alhaji ahmadou mawɗo gunas murabbi ko huwa kaamilum mukammiɗu gontiɗo ceerno gunas abinay nabiyo almuɓe mum ɓe lomti ko tijjani mbuura gunas araban ko sarɗan ɗen arban ko fof yamilan simaɗan ɓe mbuura gunas ɓe caadima yaginan sarawa surayya e mulkun e malakutu ngam koto gunas e jabaruta e lahuta hahuta fof ɓe mbirniɓe peñi to mbuura gunas ɓe gandi ɓe majjiɓe ɓe majjiɓen ɓe maayi ɓe nguuri to mbuuri gunas ɓe jiyata ya harusina tabbe ɗum ko ɓe gandina jeyɗo mbuuri gunas ɓe gandi jiɗaɗo mouhammadou men kasa seha tijjani dembarde fas ɓe keddi e tarbinde ruhuji men e yettinde almuɓe mbuuri gunas njehen juuɗoɗen julɓe ha nandi ten